on calminama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV on calminama no feewi en calmini dendagal bandiraɓe yeeɓoɓe en e ngaɗo sanga en jetti guenon feewi ko kanko woni bawɗo baɗowo kanko woni joguiɗo dokkowo newiɗo newno kala ko woodi en juule kodde annabaɓe Badji Abdoullahi Aminata kanko woni kodde ɓurɗo ɓurnaɗo windere caggal ɗum jetten nene e baba wonɓe sababu wodede en e o duniya en jettiɓe no feewi en ñaguima gueno moƴƴo yo jaabo dendagal duwuji ɗiɓe duwoto eɗen ñaago Allah ɓe jinnaɓe mumen guuri ɓe yo duuso ngo ɓooy yo balɗe juut battane moƴƴa ɓe jinnaɓe mumen dutti eɗen du'uno ɗumen yo gueno moƴƴe mabɓe toon nde tawno ko noon woni aduna pulaar ene wiye yeru aade ko diidol e leydi koko momtoto e ɗum noon bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV no pulaar heewide ni aadi bil aadi saladade ɓuuri firtude aadi ɗum noon en gaari huɓnude aadi mo gardirnoɗen e bandiraɓe kala e saaha arde ɗo e Pinal TV waɗande men yewtere men wiyetede fayande tawi eɗen keewi yaadude e bandiraɓe worɓe hani e mawniraɓe rewɓe walla miñiraɓe eɗen jewtana leñol ngol e gueɗe kewɗe comiɗe e nder leñol ngol ɗum noon hande ko weltare mawde joguiɗen saabu hande bismiɗen ɗo ko banimen gorko woni Diallo Hady Oumar tawi ko koɗo e yewtere men fayande mo wona koɗo e leñol ngol tawi kadi koye fannuji kewɗi e ɗum noon bisimilla ma nde calminta bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maymouna Oumar no mbiruɗa ni mi salmini dendagal pulago foof yeeɓoɓe meɗen e Ayaw Habrirde Pinal TV en calmini bandiraɓe fulɓe foof to mbawi wonde e windere nde en mbi ɗumen yo jaam ekkisal won e muɗum en kala to goni eno goniri. A jarama no feewi ɗum noon a salmitama e kamɓe kala ɓe calmitimama e so tawi wiyama holi gonɗo Hady Oumar Diallo e holko jabotoɗa bandiraɓe? Hady Oumar Diallo no wayno andude Hady Oumar Diallo wona ko tiiɗi kadi no wayno andude ɗum moƴƴo taw wona ko hunde himmude boom kono so tawi on namdimami alaa e sago mi haalanomo ɗum min ko Hady Oumar Demba Sidy Diallo mbiyetemi ko wuuro Helenge jeeyami e nder leydi Mali. A jarama no feewi eyi ɗum noon wadde en gandi holi gonɗo Hady Oumar Diallo. Hady Oumar Diallo jeeya ko Helenge e diwan Kaay e nder leydi men Mali eyi ɗum noon a jarama no feewi e so tawi en gandi holi gonɗo Hady ko adinde namnodirten namne ɗe potɗen yewtude ɗe e hol darde Hady Oumar Diallo e leñol ngol. Ko noon mbiɗani ha joni min hooram kam banggue dardam woni fandaram walla e jaɓɓalam ngal jaɓɓanmi eko jimmi yaɓɓude kadi taw ko ɗum woni gollalam jarumi ko banggue jangguinde banggue haɓade humam binnagal ɗum woni ko ɓuurmi yarude kam ha hande o onno guila jottimi duuɓi nadde jangde baba waɗimi koye jangde e wonde janggumi ƴettumi fandare minne ko jangguinde jangguinde ɗum woni haɓade majjere ɗum kam woni ko dillanmi e muɗum e oɗo saaha tigui a jarama no feewi mbiɗa yiiɗi laɓɓitinana en ɗon seeɗa saabu eɗen gandi jangdeji ne keewi kadi jangguinde ene jogui gueɗe kewɗe jangguinteɗe e laɓɓitinana en tan holko jangguinta ko e banggue janggingol neɗɗo mbawɗa jangguinde koko jangguɗa ko wawa jangguinde ka janggani namin jangga ko Qur'ana komin almuɓe Qur'ana koye ɗum min mbaɗa awa ko ɗum woni ko jangguinanmi ko fannu Qur'ana walla gandal diina gila Qur'ana ha ko yowite gueɗe gandal diina ɗum woni ko jangguinanmi tigui ɗum noon a jarama no feewi e en gandi tigui rigui holi gonɗo Hady Oumar Diallo kadi en gandi hol darde nde e sikki ala won bandiraɓe fuɗɗiɓe famde e so tawi wiyama Hady Oumar Diallo mo Helenge wiyama Maymouna Oumar Diallo mo Helenge wasata ma wotto hakkillaji jaari e ɗum noon no mijoriɗon ni ko noon tigui e siftinde oɗo ko enen e mum jiiɗi yumma e baba wadde noon hande ko weltare mawde joguiɗen e ɗum noon Hady Oumar Diallo jiɗɗen yewtude hande koko fewti e gonka men e ko adi noon eɗen gara e namne ɗe miɗa yiiɗi pacciranana en holko woni gonka so wiyama gonka holko woni gonka gonka banggue Pulaar gonka kam way kono hunde haalde hoore muɗum ni ko sifa walla mbaadi ndi neɗɗo o woni e mun walla nde hunde nde woni e mun ko ɗum woni gonka yeru e moni
ko jooɗiiɗo gonka makko ɗo e nokku he ko jooɗiiɗo walla ko dariiɗo gonka makko e on ɗon sa'a ko darnde walla woni koye yaade gonka makko e on sa'a ko yaade walla hono ɗum ko mbaadi ndi neɗɗo o woni mum walla nde hunde woni e mum ɗum woni gonka sen ɗeɓi faamde pular yangoɓe ɓe noon jaafo ko famam hen kam ko ɗo a jarama no feewi hakke ala hen ha yan ka pular yanki e ɗum noon a jarama no feewi en paami tigui rigui holko woni gonka no mbiɗa ni ala ko ɓeydete hen wadde gonka tan kono hunde woniri e foti ko neɗɗo walla ko jawdi walla ko ɗum wawi wonde foof tan ko sifa no hunde nde woniri e ɗum noon namdal men gadanal ko holno gonka fulɓe wayno hade en kaali gonka eɗen mbawi haalde gueɗe kewɗe gonkaji mumen kono ɗo cuɓiɗen ko gonka meɗen enen fulɓe e joni jiɗɗen ko garana en holno gonka fulɓe wayno gonka fulɓe wayno a namdimami ko jiɗmi namnede an namdimami kadi ko ganduɗa fotani tidde e ɓi pullo so tawi namnama ɗum eyyi ko Allah woni ballo noon yo Allah wallu meɗen e famde e etade famminde no fodde no paamirɗen e pullo so tawi a namnama gonka walla hono fulɓe hono gonirno ka pullo heerade kadi ka pullo mo ganduɗa ko pullo laddiyanke ka pullo dowriyanke ɗum cikkumi fotani sadde e fulɓe ko leñol ngol ganduɗa ko leñol manngol e nder Afrique kadi ko yimɓe andiraɓe gurdam muɗum ene pinal muɗum en keeringal en dendagal Afrique to jaruɗa fof sa wi komi pullo ɗum ala ko wattete hen goɗɗum wiyata ko to ɓen to jeeya walla ɗum ɗo ko leñol gandugol gonka mabɓe walla gonka fulɓe walla gonka men heerade fulɓe dowyankoɓe ko yimɓe ɓe ganduɗa koɓe aynaɓe ko ladde ɓe koɗata ko toon ɓe guuri gueɗe mabɓe foof ina gasa e nder ladde he e jawdi mabɓe e haajuji mabɓe e koɗki mabɓe e ñamdu mabɓe e yardu mabɓe foof ina gasa e nder ladde nde taw ɓe jottodirani ni e guure mawɗe e jooɗiɗe walla eko wayno eyyi ko yimɓe ɓe ganduɗa ko ɓuuri hewde koɓe laddiyankoɓe koye ladde ɓe koɗata koɓe rimɓe koye doole mabɓe ɓe guuri koye jawdi mabɓe ɓe guuri ɓe gandira ko gaynaka koye nder ladde ɓe gonata gueɗe mabɓe foof ina gasa toon ñamdu mabɓe e yardu mabɓe tigui a jarama no fewi ɗum noon en paami tigui rigui no mbiruɗa ni e ko mbiɗa ko kadi ko gonga so tawi ɓiɗɗo pullo namnama holno gonka fulɓe wayno e no mbiɗa ni fotani tampinde ɗum sanne saabu ko hen mawni gati hunde kam ko jiiɗa e fotani tampindema so tawi a wattani ɗum hakkille e joni noon no mbiɗa ni e kamɓe gueɗe mabɓe foof ina keeɓo e nder ladde nde beele ko guila e koɗkiji mabɓe ha gueɗe mabɓe foof e bertanteje en gueɗe koɓe koɗata e mum kamɓe e koye mabɓe walla ala koto banggue jawdi to tan panditiɗa hen e ala fandaram ko gueɗe mabɓe foof so wiyama foof hanti fo naati fulɓe gueɗe muɗum ɗen foof ina gasa e hakkude muɗum ene nokku ɗo ɓe koɗi ɗo wondude e ndimagu mabɓe tawa ɓe jondini ga goɗɗo sen dokki yeru to banggue ñamdu mabɓe guura mabɓe ko kasam e gawri ɓe guuri kasam e nebam ɓe guuri walla ko kasam e tew ɓe guuri ɗum foof ina heeɓo e nder ladde taw a yettodirani e neɗɗo goɗɗo woni gawri walla hono ɗum ñamalleje ko gueɗe demeteɗe ko e ladde heɓoto ewa jawdi ndi ɓe gondi ndi kasam ne hen tew ne heeɓo hen nebam ne heeɓo hen goɗɗum e goɗɗum ne heeɓo hen ɗum foof banggue guura mabɓe ina gasa e nder jawdi he tawa ɓe jottodirani e goɗɗo so jeeyi to banggue koɗki e hoore mum cuuɗi ɗi yimɓeɓe gonata e muɗum ɗi en ɗi a tawan ko ɓuuri hewde e ganni hay sinno ustini hande a tawan ko cuuɗi huuɗo cuuɗi leɗɗe looci baaji walla ɗum on ɗen gueɗe foof koye nder ladde keɓoto a haajuma yettota ko e wuuro eyi sen daari hay banggue bertanteje ko yimɓe ne berta ene jooɗo e dow muɗum a tawan ko leece adan ko leece leleece leece ɗe ko cañirte ko guri ceelete ɗum ɗon waw muɗum heeriɓe ñeñƴuɓene toon kañum en cañata ewa berta jooɗo hen walla banggue wona daage hono daage baale en daage duɗɓe walla ko nandi hen
ɗum ɗon fof koye berteteje maɓɓe sen daari banggue jaganayuji hono gaflawuji koɓe gaflato a tawan ɗum ko tallaji guri ewa kuɗoli uurɗe batte hen walla gueɗe maɓɓe ɗeɓe joguiti ɗeɓe mbaɗa nder hen ɓe gaflo fof koye gueɗe gonka koɗki maɓɓe banggue looɗe ɓe jogui fewnnoɓe ɓe looɗe fof taw koye gueɗe ɗe ganduɗa koye fof koye gueɗe ladde taw ɓe jottodirta e neɗɗo goɗɗo tigui e ɗum noon a jarama no fewi kadi a ari hen tigui rigui wadde fulɓe gonka mumen ko ni wano wasta noon wonko heddi hande o kono hayso tawi wonko heddi famɗiti kono no way foof gasdata haade en gandi no gonka fulɓe wayno hande o holno gonka fulɓe wayi hande o eyi hande o wone gueɗe ko wodno e ganni ko ina hedditi woni hen kadi ko ustini fawade e wayloji aduna koko yahata daraki kadi mbiɗen ni ko en ken Afrique naaɓe heerade kadi ken banggue hono leydi men ndiɗo enen to heerade e malinaɓe ke en yimɓe ɓe ganduɗa ko en Afrique banggue hirnangue naaɓe kadi Afrique hirnangue one jeeya hen wona leyɗe ɗe ganduɗa ko leyɗe ewa biyeteɗe leyɗe Sahel ko leyɗe jeeri kadi joni gonɗen koye duuɓi soñoji mbaɗi awa wayloji mbaɗi koɗkiji ɗi no jawdi ndi no moƴƴiranno ni wahlima so koɗɗo gurannoɗa so wahlima tan an hoorema so renaki guurama o wahloto ewa ɗo gonanoɗa ɗo e hoore mum so wahlima gonkama wahloto ɗum tagui hande ne waɗi gueɗe bayliɗe ko wona no wayno ni tan gonga a jarama no fewi ɗum noon en gandi tigui rigui no mbiruɗa ni ko noon e gonka men hande ina wayli kono noon kala ko waɗi wonko saabi ha ɗum waɗi ko wayli ko noon wonko wayli ɗum saabu no kalduɗa ni ko soñoji en eko wayi noon joni noon enen fulɓe hande on gonka men ina natti wayde no wayno ni sa ande soñoji gaari e men ko keɓannoɗen en natti hebde ɗum eɗen mbawno hebde gueɗe men foof pewnen hen haajuji men kono hande o weeyo ngo waklima natti wayde no wayno ni joni o hol feere wadde nde kanɗen ƴettude tumande soñoji gaari wayloji mbaɗi hol feere nde kanɗen ƴettude tawa kam gurdam men ina newo kañum feere nde kanɗen ƴettude peeje kam ina goodi ha heewi sen ƴeewi wona tan en toɓetaki waɗa ɗi duuɓi toɓa waɗa ɗi duuɓi ewa mbasa tobde ɓaade guura meɗen koye toɓoli ɗi ɓurno ɗen wurde adam mawɓe men koye ɗum gonno ko hen nemino ko hen gueɗe muɗum en fof keɓotono hande noon en jii changement de climat waɗi ewa soñoji mbaɗi ala e saago so tawi Allah hokki men en keeɓi fartange en keeɓi ndungu mo ganduɗa ko ndungu moƴƴo cakken peeje beele ɓaadi enen kewɗen toɓede ko lebbi 3 lebbi 4 so heewi wadde poɗɗen e nder lebbi ɗin ɗon 4 sen toɓama hen cakken hen peeje duuɓi amoɗɗi gonɗen duuɓi amoɗɗi kala ɗo keɓɗen fartange fof en keeɓi hitande nde ɗon nde woni hitande amo cakken hen peeje beele duusana meɗen jokkitana men ciiɗo walla ha woɗɗinono e meɗen ni hitande jogorde reftoyde hen sen dokki yeeru banggue hay sen jiiɗani junnade to banggue ennebi Youssouf yo kisale Allah yurmede mum yo wone makko nde o jagga qissa o kam ene juuti kono nde wonno to nder kaso ɗe gandi lamɗo o hoyɗino koyɗo sababu jaltugol makko koko sababu muɗum ko koyɗol lamɗo o koyɗol muɗum ngol ne wayno ko sifa mo gonɗen e muɗum haalde o ko ɗum hono ina ɗeesi nandude lamɗo o hoyɗuno ko wi kañum hoyɗi e kolce jeeɗiɗi walla nayyi jeeɗiɗi e pooƴƴi e nayyi jeeɗiɗi payɗi nayyi jeeɗiɗi pooƴƴi ɗi ñaami nayyi jeeɗiɗi payɗi ɗi walla butali jeeɗiɗi walla cammeje jeeɗiɗi jorɗe walla butali jeeɗiɗi jorɗi cuumi
butaali jeeɗiɗi kecci walla cumi e cammeeje jeeɗiɗi kecci joorɗi cumi kecci ɗi walla nayi ɗi pooƴƴi ɗi moɗi walla ñaami payɗi ɗi ngol ɗo koyɗo laamɗo hoyɗi nde hoyɗi ngol nde huli ɗum tiiɗe makko ɗum mawne makko no feewi nde ɗum mawne makko ɓe jogii ko wagankoɓe e wileɓe e ɗum ɗoji o noddi ɓe no namni ɗumen kanko hoyɗiri ni o haalni ɓe no hoyɗiri ni ɓe heen mbiya ɗum ɗo ko koyɗi dabbunde tan ɓe heen caggal mum ɓe duttimɓe kamɓe ɓe ganda koyɗi nder ɗum noon kanko Annabi Yousouf an to uddano to omo udditino toon e sukaɓe ɗiɗo walla sagataɓe ɗiɗo ɓen ɗon heen goto yaltino walla kamɓe fof ɓe jalti o ha oya maayi wana toon woni fandare meɗen goɗɗo yalti jaltunoɗo on ɗon haalani laamɗo o wonde won gonɗo nder kaso to ina fira koyɗi kanko Annabi Yousouf nde o aroy o firaniri laamɗo o firti koyɗi maɗi ko kolce jeeɗiɗi payɗe ɗe jiiɗa ɗe ɗum ko duuɓi amo duuɓi amo ɗiɗo duuɓi ɗi gonɗen mum ko duuɓi amo jeeɗiɗi ɗi gonata kono duuɓi jeeɗiɗi e ma ngaroy ɗin ko duuɓi sooño ɗi gonata ɗin ko duuɓi sooño ɗi gonata kono laamɗo o an wimo ɗum joni hono jogori waɗede Annabi Yousouf tindinimo wi joni foti wonde poɗɗon no poɗɗen wadde e sakkude peeje e nder duuɓi ewa jeeɗiɗi amo keɓaɗi ɗi ɗum woni kala ko guese en walla hono ɗum so moƴƴi coñe son coñi kala ko soña e remru coñe ɗum duggo don hen gawƴe muɗum e kuɗoli muɗum foof gartirira noon noon mofton so mofti wata lappe hen sana seeɗa fodde ko ɗon ñaama marde ɗum noon so mardi ɗum noon on goori noon kala hitande so ndungu o so moƴƴi guitton hen seeɗa fodde ko kaɗɗon ko heddi ko ewa mardon ɗum e ñaay ko mun e cammeje mun e fofof mun moftiron hono noon ma duuɓi garoy so ɗin ɗon duuɓi gari Allah e wonde moƴƴo maɗi ma ko moftuno ɗon ko ma yawtinan mon ɗin ɗon duuɓi jeeɗiɗi ɗum woni ñaayko ko ma jawdi ndi ñaam ɗum e ñaande nde ha e kuuɓi muɗum ko nandi hen gaweje ɗe maruji ɗi walla hono ɗum ko yimɓe ñamata ko kadi ma jawtinir ɗum duuɓi jeeɗiɗi ewa e soñoji garoyoji ɗi no Allah waɗata ɓe mbaɗiri hono noon duuɓi sooño ɗi garoy hatta nde wonno ɓe ndewi nden ɗon feere e rewi ɓe kutori nden ɗon feere haaɓe jawtoy duuɓi jeeɗiɗi ɗi Allah waɗi duuɓi jeeɗiɗi goɗɗi amo gartoy wadde enen e ndiɗo mbaadi koye duuɓi no wiyete sooño gonɗen koye duuɓi sooño gonɗen foti koso en keeɓi kala ɗo keɓɗen fartanŋe ndungu o woni moƴƴo wata jooɗoɗen tan porten koyɗe ewa jeeboɗen cikken hanti ma heddoro hono noon cikken ma heddoro hono noon cakken peeje onon ɓeega cakkirno peeje jalti e duuɓi jeeɗiɗi ni kadi enenne yettore Allah wona duuɓi jeeɗiɗi pawɗen walla goɗɗum ala joguiɗen ko ceeɗuji juuɗɗi joguiɗen ko lebbi 3 4 ɗi toɓeteɗen lebbi 3 4 ɗi toɓeteɗen ɗi sen cakki hen peeje eɗen mbawi yerƴude lebbi jeeɗiɗi ɗi ewa haɗi goɗɗa ewa porñinen sooño walla caɗele gonoje ɗon ɗe ewa ma wasata ko walliti meɗen e gurdam meɗen eyyi fodde faamu yam tigui ɗum noon a jarama no fewi a ari hen tigui rigui kadi famamuya heeɓama hen wadde firti tan ko so tawi hunde ina dokma potɗa fewjande nde ko guila aɗa fewniti saabu no mbiruɗa ni joni ndungu ari aɗa fotno wadde gueɗe kewɗe e mofta beele duusoye ma kono an a waɗani noon a jooɗi tan ha ciiɗo aroy kadi jaaha aɗa jiiloyo durgol eko nandi hen e kadi holko saabi enen fulɓe eɗen jiiya hoddiɓe men ene keesa kuuɗol guila ne kecci ene nawa ene mofta te ɓe moftanta ko janggo saabu eɓe gandi koko ciiɗo koko aroyta te kadi kamɓe moftoɓe ɓe ngala jawdi darinde holko saabi enen joom en jawdi darinde en ɓe en kesata moften en janggo hono no ɓeyto gandiri e janggo ene aroy ni enenne holko saabi en mbatta ɗum beele ko ɗum majjere walla kam ko ngame kanjum nani ɗon tan nalɗo namal kam sogal namnama wayno ko mone foof jabtantogal hoore muɗum ni gati ko mbiyata ko goto foof kondu fiyandu umata mone foof caɗele ine dow mum te yii
yii ɗi e leƴƴi ne mbaɗira hono noon kañum hoko jooɗi ɗum ko kañum e goto fof foti jabtanade ɗum hoore mum eyi kono min fodde famam hen jiiranmi ɗum a tawan yimɓe ɓe jiyata ko kamɓe hono nemaji ɗi ɓe gonduno guila adan ɗi yeeru nayi ma ina kaari jahan aɗa jogui gaytokosi aɗa jogui gueɗe ma fof ina peewi kasameje ne goodi nebameje ne goodi tebbuli ne goodi a ƴettan gayi dokka wombaɓe walla hono ɗum ko an koye nema gonɗa a tinani caɗele a anda caɗele joni noon won heddiɓe e ngoom miijo kañum en ko noon goruno koye ɗum jibina koye ɗum mawni ko ɗum gandi hanti hay so waylare waɗoyi a tawan jomum ne ɓooya tinani wonde ɗum ɗo ko rafi koko jogori mawnoyde so tawi faddaka eyyi ko crise o kam fodde famam ko hatta jomumen immade jaɓɓo caɗele ɗe pour faddade ɗe ko hakkillaji muɗum e heddade hono ko wodno ko kañum en mbaɗi ko ɗum ha hande ene heddi kañum en yo lelo ɓeya golloɓe ne jaaha ne keesa kuɗoli ne gadda ne mofta ne tampa ne mbaɗe e nangueji kañum en darata ɓen ko yitere ko yimɓe ɓe ngala darata ɓen ko yimɓe ko yitere yimɓe ɓe ngala ko yimɓe forɓe gollude golle doole min noon komi ɓi kaari komi ɓi inne ande mi fotani wadde wona ɗeɗo gueɗe ewa ko fati hono ɗum ɗo ene jeeya ko tagata yimɓe salade wadde wona gueɗe jooɗo tan ha ɗeɓa bonde e juuɗe mumen e ɗum noon jarama no feewi wadde so tawi en paami namdal ngal walla kam e jaabol ma ngol tigui rigui wadde firti hay so tawi wona foof won hen koye majjere woni noon saabu so tawi joni an koye nema gonnoɗa ndunguji ne moƴƴa noon no limtirɗa joni ni gueɗe ma foof ina kiɓ kono joni a yii waylo wayloji mbaɗi kono an ha joni ko waylo waylo waɗi ko aɗa jooɗi aɗa miijo goya miijo firti koye majjere gonɗa gati so tawi a alano e majjere tan a hoccanno feere ɗum woni ko e joni noon ɓe beele won famɓe beele won famɓe wonko wayli ha cakki hen peeje walla ala foof en paamani en mbawa ñawdude yimɓe foof mbiyen ko paamani o ina jooɗori noon e goye miijo ko kaalen takoye ngal hakkilantagal keddi en mbawata ñawde nden ɗo ñawar yimɓe fof piidemɓe sawru wotu ne waɗi famɓe ene waɗi famɓe ene cakki peeje hay sinno peeje ɗen teddi ne waɗi famɓe kam ene cakki peeje ne eto haɓade ene eto haɓade sen dokki yeru jomum en waɗi famɓe ene kaɓo kaɓoro ɗum ɗum woni sakkorade ɗum rakkal en biƴƴi en walla hono ɗum ene cakkoro ɗum noon rakkal en joni so ciiɗu ari taw jaɓnan aɗa wawi taw an ko jawdi maɗa wonɗo yettaki ni kewal walla ni wonɗo yetti kono ko ma jeeya hen ko heewi ƴetta tournude rakkal walla hono ɗum e gurnira kedde ɗe e jawdi keddindi walla ala ka iwanɗo jeeyanoɗa ɗo duñja jaaha gabboɗa durgol gabboɗa durgol kono wona temedere kilo temeɗe 2 kilo gacca rumde maɗa te jawdi ma ndi keeɓa ndi ɗesa artoyde ɗo ndi wona yenno guila e ganni ɗo ɗeɗo peeje kam wonande famɓe ɓe ɗum woni famɓe ɓe kutorto ko ɗeɗo peeje ɗiɗi woni sakkude hono rakkal ngal jaɓɓitorade ɗum walla eggude yaha duñji goɗɗuɗi gimmo guila law jaaha daade maaje walla ko nandi hen hande kam koye wonande famɓe koye ngal ɗo jaɓɓal woni koye ɗen peeje ɗiɗi kamɓe kam ɓe kutorto mo eggani yeehi ha to woɗɗi foof sooda rakkal ha heewa wiya sakki feere guila rakkal no weeɓi sooda mofta no mbiruɗa ni sodde rakkal ngal ene teddi e kadi yaade egga fodde 100 kilo walla 200 eɗen gandi ko tampere mawde saabu so tawi joni en kodderi wona galle o foof yahata dañan heddiɓe daña yaaɓe ko guila ɗo galleji ɗi puɗɗotto e hooɗede kamɓe ɓe tampan caggal ɓeyto yaaɓeɓe kam haala mumen haalaka kadi so tawi en garti to banggue rakkal ga e joom galle e jogo jawdi mum e jeyba jogo galle mum e jeyba eɗen gandi wona hunde weɓde e joni noon ndeɗo feere e teddude beele won feere wodde ɓurde ndeɗo hoyi foti seeɗa tawa kam teddirani hono ni
kanjum andi aduna kam ne wayno ko kañum e tampere gondi neɗɗo kam sa wiyama a woni bani adama walla hono noon a wiyama ka ɓiɗɗo gorko hertade ɓiɓɓe worɓe sa wiyama ka ɓiɗɗo gorko ko an tampere ñorankoɓe mbiyata so ɓiɗɗo gorko wi tampata tan tampina a wiya tampata tan tampina joni no wiyete feere fonde sakkede hen ala e saago yimɓe ɓe jaɓa tampude ɓe jaɓa tampude sagande durgol ngol woodi nde duttirɗen seeɗa hono no mbiruɗen sagande ndungu ari walla nde keɓɗen hitande amo ala e saago jawdi ma ndi ndenadi ganda ndungu o heddata koye tobde tan no woori ni jukko tan walla hono noon wona ko heddoto paama ɗum rewema o reftema ɗiɗi hitande fof ina ara paama ɗum wadde sa heeɓi fartange ndungu ari wata jooɗo eto tampude tampane jawdi ma ndi o renma reen ɗum jawdi ma ndi tampanadi nawadi to durgol ndenadi mbasa accirde ɗum tan sukaɓe ɓe ganduɗa jottaki duuɓi kelli fuyi fonnoɓe nawede janggoya ha jotto woni nokkuma Allah newna e jokki jangde mum wassalamu no wonno way ara wona gaynako ɗum ko ɗo woni diwani ɓen mbasa accirede jawdi sagataɓe hellifaɓe dariɓe e yettiɓe ko wiyete cagatagal duuɓi nogas e joyyi capantati yaade dow ɓen darodo e jawdi ndi saga ndi foti darodede nde ɓe jaɓa ɓe tampa soɓe tampi jawdi ndi mandi haar mandi ɓam tew guila saaha e nde durgol woodi tawa kadi wonata e durgol goɗɗitigol e on ɗon saaha so tawi ndi renirama hono noon e guila tan mbaɗen yeeru guila demminare guila demminare fulɓe kala hono ɗo e gueɗe mbiya guidiɗoma e demminare walla guidiɗo moto sinde fo hante heftata ko ɗum walla hono ɗum go aynaɓe ma pacciran ɗum koye muɗum en eɓe gandi guila on saaha darotoɗa sa darima guila ndiyana moƴƴini hano hannirta ni ndungu a waasi jooɗade a tinnima jawdi ndi ndi ɓami tew no moƴƴi kawgal hono noon a tinnima hen ha hande jawdi ndi ndi ɓami tew omo wonno ndi sifamo ndi sifo Allah e wonde moƴƴo hayso ceeɗu o aroyi hayso ndi tampoyi yawa ma wooda ma dañco yettaki sa yiiɗi kadi ha hande banggue jawdi ndi a waɗiri ɗum hono noon peeje goɗɗe kadi ne goodi wawi guese ne goodi wawi soppude ñaykoji sa yiiɗi on saaha jagga gollowo ni maɗa yooɓa ɗum lewru ujunaji 4 ujunaji 3 walla hono noon ujunaji 5 wiya ɗum nduɗo lewru kay ala ko kaajmi so wona ñayko walla huuɗo walla ko jawdi ne ñaama on saaha ina newi gadda ha heewa joƴƴina so tawi Allah woni sa joƴƴini ɗum ɗon yantude ka durnoɗo jawdi ndi no mbiɗen ni guila nder ndungu ha woodi ɗo ndi yetti kadi a mari ɗum ɗa ko mbiɗen Allah e wonde moƴƴo ɓaade ko lebbi jeeɗiɗi heewi wonde caɗele ɗe ko ɗin keewi wonde tew nayyi ɗi walla tew jawdi ndi ene wawi fuusde ɗum ha yettina ɗum e saaha on saaha aɗa wawi jaɓɓitorade kadi ɗuma hono ko kesnoɗa walla ko coppunoɗa aɗa rentini kadi ma duus so tawi ɗum fof ha hande yonani ndunguji sa ajina gara law sa ajina daaso on saaha aɗa wawi kadi jaɓɓitorade rakkal e rakkal ngal no fotiri foof rakkal ngal ne on saaha taw aɗa wawno sodde ngal guila daaɗe ne newi mara mofta so won saaha nde ne yettoyo jaɓɓitoroɗa taw jawdi ndi hanti wona aɗa ñamminira wata maayi ala ɗo ko yo moƴƴu gonɗa eyyi taw ko yo moƴƴu gonɗa e ñamminirde wona tan yo eyyi Allah woni so tawi ɗum ɗon ina hutora ewa ma en mbawa haɓade duuɓi soñoji ɗi gonka meɗen kane maka moƴƴu maka feew ewa nemaji ɗi ɓuccitta ko meɗen eyyi saabu en tiniɗi eɗen gandi caɗele ne gara eɗen cakka hen peeje so Allah yanti hen ewa won loruji jottoyta ko meɗen en gati en cakki peeje tigui a jarama no feewi ɗeɗo peeje ɗe kalɗa ko peeje moƴƴe tigui wadde noon en deka wata jooɗɗen tan ndungu ara enen sagataɓe fotnoɓe darodade e jawdi tan keeɓen nder galleji eɗen ƴeewa caaleji ɗe kurlaka mbiyen ɗon ɓuuri wadde hendu ɓuumɗo eɗen gorowone kaaɗameje eɗen jara atoyuji
mbiyen hannde kay ɗo pullo ene welti sabu jawdi mum dañi ko haari dañi ko ñaami jawdi ne haari koye on sahaa nde poftoto ɗen nde paamen ko nden kanɗen darade sabu on sahaa joni en leloto poftoɗen kono noon ma en tampoyi ko daɗi ɗum ɗum woni goo tawa joni enen nde ñallata e nder galleji eɗen mbawno yaade jaaden jawdi ne wawi ñallata galle ni sabu aɗa wawi dusde jawdi ma nde 11h en midi e yonoto tawat jawdi ma yiidi garta galle tawa tampani jawdi ndi kadi heɓa ko foti heɓde ko kono so tawi a jooɗima a wi on saaha ɗo kay moƴƴiri ni ɗo kay ni jawdi ndi ni heeƴi janggo e jaam ma immo daroɗa tawa sa darinoma a tampirtano no tampirɗani ɗum woni sa jooɗima nde a fotani jooɗade ma immo nde a fotano immade ɗum ko gonga tigui wadde noon so tawi en paami ɗeɗo peeje en kutorima ɗum tan sikki ala en tampata eyyi joni noon jiɗmi ko gartana en seeɗa saabu so tawi wiyama gonka fulɓe so gonka fulɓe haalama alay saago gaynaka haale saabu fulɓe ko aynaɓe joni noon gaynaka fawaki tan wonɓe dowruɓe hay so tawi ko ɓen ɓuuri herorade eɗen gandi won wonɓe guure mawɗe taw ina mara daabeji joni noon an holno jiiruɗa wonɓe wuuro ɓe won maroɓe daabaji wonɓe wuuro ɓe e wonɓe ladde ɓe beele sifa mo ɓe to jogui o kamɓe wonɓe guure mawɗe ko on sifa ɓe jogui walla ala won kamɓe wonɓe guure mawɓe sifa mo ɓe gurnir jawdi mabɓe taw wonano ɓeytoni eyyi andi sifa ladde e sifa wuuro ina cirti de ko noon foti waade ne sirti gotel foof ina jogui ko heerori wuuro ne jogui ko heerori awa ladde ne jogui ko heerori eyyi so daari ga ɗo joni e nder Bamako neɗɗo ne wawi jogade naggue woote walla kolci ɗiɗi walla kolci tati taw koko sakkaniɗe peeje hono ko kalɗen ko taw ko keso kuɗoli walla ko coɗɗo rakkaluji walla hono ɗum guila sagani foti soodede taw koye daaɗe newiɗe taw kadi no soodiri ɗum ni tiiɗani ene yaaha ni taw hay ko soodi ko koye e kasam tan ko nayi ɗi ne ɓira taw koye ɗum ɗon foof sooda kadi o heɓa hen taw omo ɓira so ñaaman so yeeyan taw omo heɓa hen nafoore taw kadi tampere makko yettaki mo ladde o to tampere muɗum yettoy to ɗum ina e nder guure yimɓe guure kañum en ne jogui wona peeje ewa nde yimɓe ladde ɗe yimɓe ladde ɗe ngala ɗum ɗum noon a jarama no fewi no mbiɗa ni ko noon wuuro e ladde wawata wonde gotum wadde joni so tawi en garte guure mawɗe ɗe kamɓe ɓe jogorto kolce ɗiɗi walla tati ɓe pewna hen dendagal haajuji mabɓe walla kam ko ɓuuri hewde haajuji ko ɓuuri hewde haajuji mabɓe tawa oya gonɗo toon jogui fodde 40 naggue walla ko tolnoto e ɗum ronka hebde hen hay feccere litere tawa ko nayyi ɗi kadi ɗi guuri koye ƴiƴam mum beele wonɓe gaaɓe kamɓe ɓe mbaɗi ko hebloji mum walla ala kamɓe kam holno ɓe mbaɗiri ko ɓe mbaɗi ko taw ɓeyto nantoyri kañumen ne jogui yeru sen dokki kolce 40 aɗa jogo ɗum ɗe guura e ƴiƴam ma taw haydara an ala ko nafatma eyyi ɗum woni to dowriyankoɓe ɓe kono ga aɗa yiya neɗɗo jogo kolce ɗiɗi tawa kolce ɗe tampani kanko tampani kono omo naftorode ha yetti won e nokku beele wonɓe gaaɓe koɓe waɗɓe hebloji walla kañum kam holno ɗum wayi an wirɗen ni ko noon andi wuuro e ladde jiida ene sirti yimɓe guure koye kañum en ɓurata jogade humpitoji caggal aɗa wawi wonde nder wuuro manggo ha jeeɓo téléji walla hande kam aduna yultodiri kono yimɓe guure mawɗe kañum en tawana won humpitoji ɗi jogui ko idi hande duuɓi sappo tawa ko hande ɗi jotti e guure dowri eyyi kañum enne jogo humpitoji guila e téléji ha e radio ji hay hono ɗum ene keeɓa hen humpitoji heblo ngoɗo ne waɗa Côte d'Ivoire en walla heblo ngoɗo ne waɗa Burkina walla heblo ngoɗo ne waɗa Ghana en ko nandi hono ɗum hebloji gueɗe gaynaka walla fina tawaji fulɓe walla ko nandi hen kañum en ƴetta ɗen ɗon peeje cakka ɗe kutoro daña hen nafoore
taw ko ganduɗa ko faddade changement de climat mo mbiɗen no ɗum woni bayragol weeyo hol mbiɗen ne addi duuɓi soñoɗi gonduɗen ɗi kañum en ƴettoɗen ɗon peeje kutoroɗe ɗeɓata tinde caɗele en gooti taw wonɓe ladde ɓe kañum en ene keddi to gonnoɗo taw ɗeɓani tinde wonde waylare koko waɗi ɗum tagui taw noon ko soño ngo tampinta ɗumen kañum en pulago mumen gaynaka muɗum en foof hatta mbawana wonno ko weeyo wayli ala ko mbawi hen ɓeaga taw mbaɗi heɓoloji o cakkiɗen peejo ko ɓooyi seeɗa tigi a jarama no fewi no mbiɗa ni ko noon eyi wadde ɓeega ɓuuriɓe ko humpito eyi saabu ɓeega no mbiruɗa ni ne jaahay nokkuji goɗɗi taw ko heɓoloji gaynaka watte toon taw ɓeyto kañum en tinani ɗum walla nde tinoyta e koma ɓuura ɓooyde so tawi wadde en garti toon o e guure men dowru ɗe wadde tampini men e gaynaka ko gila e ganne no tawiron en mawɓe men ina guuri ni ha hande en keɓani ko ina wayla ɗum ha joni ko hen tan jokkuɗen kono noon ɓen hanno ɗumen tampude ko on saaha weeyo no moƴƴuno toɓoji no toɓa foof ina waɗa kamɓe on saaha noɓe gurduno ni ɓe galano saɗede kono enen hande eɗen jokkiri noon kono noon natti wayde kamɓe ko maɓɓe ko no wayno ni wadde noon nafata kono mbiruɗa nanni cakken peeje e ndemen e so tawi ndungu ari kesen kuɗoli daña kam peeje kewɗe ɗe cakkuɗen e nafta en e joni noon so caggal nde ganduɗen holno gonka fulɓe wayno ganduɗen holno gonka fulɓe wayi hande e sahade soñoji gaari hol peeje ɗe poɗɗen sakkude ha gartuɗen ni e wonɓe nder wuuro e maroɓe dabaji hol sifa mabɓe kamɓe wadde en gandi ɗo kamɓe ɓe daɗiri ɓeyto tan ko banggue humpito wadde ɓeyto nen ina wawa so tawi keeɓin humpitoji ɗi ɓe keɓata ɗi ɓe mbasa tampude joni an e miijo ma holno watte ha wonɓe ladde ɓe kumpito ko wonɓe guure mawɓe kumpitto ko beele kamɓene ɓe mbawa foftude seeɗa taw ɓe jogui jawdi ndi no naftaɓe taw wona ƴiƴam mabɓe tan wuuri hol feere ne joguiɗa ɗon walla hol haalande ne joguiɗa ɗon e miijo ma eyi ɗon joni ha hande ko sen mbi wuuro en mbi ladde sen mbi ladde en mbi wuuro ko wiyete ko juuɗe ɗiɗi coɗodirtan laaɓa hen gotel foof ne waɗi to heedani gonguel nguel hadde watta jaggen tan wuuroyankoɓe keeɓi nema kañum en tan walla e dañi faamuye tan ewo keddoro noon taw bandiraɓe muɗum en laddiyankoɓe kañum en ina toon ewo keɓani on ɗon faamuye faamam walla wasiyam ko poti mi yamirde hono ɗum ɗon ko heɓloji kamɓe ɗiɓe humpitoji ɗiɓe dañi ɓe kuutori haaɓe dañi fartange e heddade e kayen gonka ko fulɓe gonno e muɗum hanki tawa ɓe ndeni pinal mabɓe e faggude mabɓe hono ɗum ko ɗum ɗin heɓloji ɓe poti ha hande yettinde bandiraɓe e dow yankoɓe bel kañum en keeɓa on ɗon faamude eyyi fodde famam hen ko ɗo tigui ɗum noon a jarama no fewi eɗen gandi haala ka kalta ka ko waɗi nafoore no fewi eyyi ma dañni kam yetta bayen ɓe mbiyata oɗo almuda kam mata kanko ko gaynako wonno eyyi ɗum noon en paami tigui rigui no mbiruɗa ni so tawi ko saago en jokkan ha ɓuura ɗo kono noon hojomaji ɗi ina ɓaaƴa en e joni garten e namdal seeɗa tan caggal ɗum gartanoya en e wasiyaji e saabu no mbiruɗa ni so tawi a nani wuuro wuuro woni ladde woni wuuro saabu wonɓe wuuro mawgo ɓe ko wonɓe ladde ɓe ɓe gonani toon ɓe toon e gonani toon ko wonɓe gaaɓe e joni noon haade wiyama ko gonka fulɓe e joni kala nokku mo gonɗa wasata wonko joguiɗa ɗon tawa oyto kañum an jiyata koko nimi ko kono wonko o waasi tawa an aɗa hedditori ɗum an gonɗo dowri o joni kamɓe dowriyankoɓe wonkoɓe jogui taw wonɓe gaaɓe ngala ɗum kamɓe noon eɓe jeeɓa wonɓe gaaɓe eɓe mbiya ɓeega no nimi e guila jawɗi mum en darinde e ko nandi hen joni ɗon o holno jiiruɗa ɗum e ɗon kono fulɓe mbiyata ni tan ɓi boyi wi hayɗe aduna o welde koto to ndiyam ɗam woni to jaaɓe ɗe ngala toon to jaaɓe ɗe goni toon ndiyam ɗam ala toon sinno fof gonduno gotel tan kañum kam foftan kañum foftan joni si en daari banggue dow yankoɓe kala hen mo jiiɗa sa yi sa fotti pula tan ɗo andi pula
kañum ko pullo worɓe ko fulɓe ko ɓorngal fulɓe ɓornoto ko pinal fulɓe jaɓɓata hono ɗum hono ɗum sukaɓe muɗuɗen ko ɗemgal muɗuɗen kalata rewɓe muɗuɗen ko morli muɗuɗen morto ewa hay ɓorngal muɗuɗen sen garti ga guure mawɗe hay sen kuftidinani leyɗe en kertini e ndiɗo leydi ko ɗo woni to jiiɗen to ganduɗen hay sinno jii Sénégal e Mauritanie e banggue leyɗe men ɗega eɗen jiiya nder ga yimɓe meɗen yimɓe nder guure hono fulɓe e jooɗiɓe e nder guure no mbiɗen ni ne jogui jawɗele muɗumen ene naftoro hen ene foof muɗumen ene waɗi ni kono taw ene jogui caɗele to banggue rende ɗemgal muɗumen e pinal muɗumen eyyi ɗon ɓeya kañum en ene ndeni ɗemgal muɗumen pinal muɗumen wondude noon e caɗele gaynaka saabu baylugol weeyo ɗeɗo gueɗe ɗiɗi maɗe cañodir maɗe cañodir joni ɓeega kañum en eɓe jogui caɗele to banggue e wasde ɗemgal mum e wasde pinal mum taw ɓeyto kañum en kam ɗen gueɗe ene kiɓɓi e wadde ɓeyto so tawi ɓe mbaɗanama hebloji tan a haalin ɗum nane kamɓe ko feere nde ɓe cakkante tan ko heblede kono noon ɓeegane wonɓe ga heblaɓe e gaynaka kono noon ene jeebi ha mbasude pinal mumen e ɗemgal mumen ɓenne hol feere ɓen hande ko faamu goto o tan ɓen hande ko heblo ngo tan ko heblo ɓe gandini hol kamɓe naɗo Afrique naajo heerade Afrique naajo e Afrique ene ɓaleɓe Allah waɗima pullo e nder liƴƴi ɓaleɓe fotani yiilade goɗɗum ala leñol gongol ngol poɗɗa yebde wona ustude liƴƴi keddiɗi wona e hunde kono an hante fotani a fotani yiilade wonde goɗɗum walla ñaƴirde goɗɗum ko gonɗa ko ɗum poɗɗa farnorade kadi ka an hanti won heeɓi ko jinnoɗa a heeɓi mbera ko Allah jarama ko yettoɗa a heeɓi a woni pulla hanti a jarani kaɗa ñemba pinal jananal walla goɗɗum aɗa jogui foof eyyi ɗum wadde so tawi wonɓe pamani ɗum poti famminede walla so won tiiɗalla woni hen peeje no foti sakkede hen hono peeje no mbiɗen ne cakkira e gaynaka walla ɗum ɗon peeje no foti sakkede hen so hebloji mum so jangde mum so kone wona foof tigui eyyi ɗum noon a jarama no feewi e wadde noon hol wasiya mo basiytoɗa bandiraɓe men fulɓe haade yewtere men wonno ko gonka men e ɗon kam hanti wasiya o hubtadinan e dendagal bandiraɓe meɗen fulɓe kala hol wasiya mo basiytoɗa banggue fulɓe basiytomi ɗumen tana hande ko tinnade e jaggodirde elle ko cakkitiɗen haalde ko tinnade e jaggodirde e rende ɗemgal muɗum en e rende pinal muɗum en ha e faggude muɗum en e gonka muɗum en fulɓe ko leñol manngol wona leñol pamarol e aduna he wona leñol pamarol e Afrique wona leñol pamarol e nokkuji ɗi foof yo fulɓe yo jaggodir yo gon gotum yo gon neɗɗo goto yoɓe jogo gardiɗo so mbaɗi gardiɗo jone ɗon gardiɗo kala gardiɗo mo mbawɗen wadde ɓaade ko enen jooɗodi en mbi ko kaari woni gardiɗo men enen foof keddoɗen caggal makko jogonoɗen mo teddugal sen jiima omo ara gimmoɗen daroɗen so wi hunde wata hésiten mbaɗen keddoɗen caggal makko jaggodiren gonen neɗɗo goto so tawi en jaggodiri en goni neɗɗo goto en ndeni pinal men en ndeni ɗemgal men en golli e fawade hono sagataɓe ɓe mbawmi wiide ɓe sen golli Allah wonde moƴƴo leñol ngol wuuran tigui ɗum noon a jarama no feewi e no mbiɗa ni ko noon wasiya ma nanama kadi ko hunde fotde himmanede gati joguiɗen tan ko ɗen gueɗe e potɗen tan ko gollude ndenten ndenen ɗemgal men e pinal men saabu ɗeɗo gueɗe so ɗe ɓoccitima men tan en natti wonde ɗon eyyi ɗum noon hol wasiya ma mo basiytoɗa bandiraɓe yiiɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV saabu hojomaji ɗi ne ɓaaƴa no feewi eyyi ɗum noon wasiya ma e wasiyami mabɓe ko ha hande ko jarnadeɓe no feewi kadi e weltanadeɓe kadi sa yi e welni yewtere walla welni haala ko jaabede sa yi télé TV Pinal ina jooɗi ne waɗa jewte mum ne caro e aduna ko yeɓɓoɓe ɓe kañum en gurni ɗum so tawi no waɗete no yeɓetaki dañani yeɓɓoɓe dañani wiyoɓe wonde kañum en jiiɗi nde yewtere walla hono ɗum watta lamɗam ko kamɓe dokkata ɗum doole ko kamɓe dokkata ɗum ewa lamɗam kamɓe dokkata ɗum doole
ɓe tinnare yoɓe jokku golle ko leñol maɓɓe ɓe darani ko ɗemgal maɓɓe ɓe darani ko pinal maɓɓe ɓe darani ewa gollal ɗo ɓe keedi ɗo ko eɓe beltana eɓe ñagana Allah moƴƴere mone fof no woruno hen ina yeeɓa ha hande yo ɓeydu golle kala yewtere waɗande yo jomum en yo eto famde yewtere nde koko nde yahata koko nde woni ewa so tawi won nafoore woni hen jomum en ewa kutoro eto hoccude hen wasata ko nafti tigi ɗum noon a jarama no feewi konngol maɗa tan cakkitol mbaynoɗa bandiraɓe yeeɓiyankoɓe a yaw Pinal TV ha hande konngolam cakkitol hande kam ko ñaganade bandiraɓe fof tan Allah moƴƴere yo Allah reen leñol ngol yo Allah ɓamtu leñol ngol yo Allah waɗ leñol ngol ko leñol jaggodirgol e yeeɓiyankoɓe ɓene en mbiɓe fof ɓe jaafo men yewtere nde mone fof kadi salminama ha to woni kadi en mbaynima ɗum ɓayde gonɗen koye waynade e way yewtere nde ko hertade TV Pinal en calmini dendagal suudu télé o fof gila e directeur ha e golloɓe muɗum fof mon fof en calmini ɗum eɗen beltani ɗum eɗen ñagonoɓe Allah moƴƴere télé o yo Allah ɓamtum yo Allah ɓamtum yo Allah ñiɓnum yo Allah newnu kala caɗele ɗeɓe kulno fof yo Allah huncu kala moƴƴere nde ɓe jiiɗi yo Allah newu amin ñalla jaaɓe duwaw eyyi ɗum noon a jarama no feewi kadi mi yettima no feewi no feewi saabu ko mbaɗɗa ko wona ko weeɓi e saabu mbeɗa wawno wiide mbiɗa yiiɗi waddude e ma yewtere e duttitoroɗa hen caggal kono noon anne ko mbaɗɗa ko ma ɓeydu min rokkudemi cuusal e saabu a simbini kam hen no feewi e ɗum noon a jarama yo Allah yooɓe moƴƴere eyyi ɗum noon bandiraɓe yeeɓiyankoɓe a yaw Pinal TV en garde yewtere men fayande ha ɗo eyyi ɗum noon ko en kettodi foof saabu eɗen gandi e gonka men fulɓe no sifori no wayno hanki ene wayi hande jiiɗa wadde noon so tawi weeyo waylima enen etuɗen hoccude sakkude peeje e mbawen wurde gurdam newiɗam eyyi ɗum noon Allah jarama on jarama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe a yaw Pinal TV en garde yewtere men fayande ha ɗo wonno koɗo men hande ko banimen gorko Diallo Hady Oumar mo Heelagne e yewtidanno e moon ko miñiraguel moon bandiraguel moon Dewel Diallo Maymoun Oumar debbom Heelagne so waɗi cuggue caggue perguette yafoye ɗaɓɓama Allah jarama on jarama enen saahaji goɗɗi so gueno haaji on jarama